mi wino on ceerno Alpha Badji ko ceernajo jaɓanaɗo machallah ƴewgal lamgal ina wawi wonde so tawi ko caɗele goragu joguiɗa aɗa wawi arde kalda e o biyeteɗo ceerno Alpha Badji o rokkuma piɓol on saaha tiiɗa te tedda to banggue rewɓe ɗo joɗiɗo ko juuti dañani ɓinguel walla joguiɗo ɗen caɗele kanko ceerno Alpha Badji omo safra ɗum te ko yontere liggodirton ma yi waylo waylo aɗa woni e dewgal ngal welani hani aɗa jogui kulkuli ngam joom galle ma addude debbo goɗɗo a yetima to bawɗo muɗum surde kanko woni ceerno Alpha Badji ko ñawuji emori ndo siti e ko way noon omo ɗum safra ɗum ko balɗe sappo tan jokkotirton o safruma ha cella tul pisole ha e gueɗe gañoje sa ari to makko ɗo ganda foof gasi aɗa yiniri e debbo walla gorko te a yiɗa o janfoma jokkodiri e makko ko yaawi kanko woni ceerno Alpha Badji omo ummi toon to Burkina omo joɗi to Dakar numéro makko ko 77 137 23 82 77 137 23 82 ceerno Alpha Badji machallah. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Kanko wiyo hulata, kanko wiyo fayata, ele kanko famata, jomi no limu. Mbaɗɗa Arsel jaari nen ɗo jaari eyi bonɗo kay ko kanko cohlu noon eyi ɓendum noddanma ɗum ya mbiɗom ɗo dari debbo ganduɗa hoore ma mi yadate mum kal jiiɗ ɗum hande o debbo kam machallah te mbeɗa andi mbiyatnoma resta joni de sehlama fof noon mbiyatnoma mbimi dewgal ala chance joni quoi pour min komi cuhlen bon aɗani min 25 ans ɗum dañi mais komi jaar wadde osé no gorko ko noon foti wade gorko ma jogo fit te jiɗamo ɗoyde mbeɗa wawi wurdude debbo mbeɗa waɗi galam ayi mbeɗa wawi yewtide debbo ficcude mum jaltude mum joguiɗa ko caractère fof sen kaldi a jaɓat si ana hoolimo hoore ma de non noon Allah waɗim noon quoi faami yidde andidem tan so yi oɗo déplacement e dérangement mbaɗi mo foof yidde tan ɓeyden jokkodiri min e ma aussi ganda aduna tawi en woodi gorko goto jiɗɗen ko min te mbiɗa andi cohluɗa koye gurdam ma mbeɗa wawa ɗum tottudem ha beltoɗa ɗum waɗi mi yiɗa mbaɗa ɓerɗe ɗiɗi em jog confiance ganda min Allah ƴettim tan addim ha dow tabal ma fawim ɗon wima ya ƴettu nene ma ɗum ɗo kam ko duwaw nene tan gon mbiɗen ka net toppiti nene ma ka joom neeɗi ka jabɗo Allah ka dewoɓo Allah min hanka mbiɗen mi yiɗoma e koyɗol ni eyi
après kalim ɗum nde ya wi kam sakkil beurre e mayonnaise cakkiri beurre e mayonnaise bon waɗi pottiɗe nde tan automatiquement on image arta yam quoi Galay an galay ko montado an galay amana jaltuda galay jew ramme mam de a hangi hinaki taw galay jew an galay ko adima do e galay an galay galay aɗa majji ko addimi ɗo Jay mi winomo boddi e leydi koyngal e leydi ɓooyi fof ma mende fotti an jaari an ko périmé ma ko fof ko mbaɗanmami ko fof Jay jaha aɗa doga cikkuɗa mi yitatama ɗo cikkuɗa ma datɗo galay jew dum do ko mal entendu rek jew andi ko mbatten jew galay ɗaccam de galay sabo Allah jew galay do e galle he mi hejani gacce wallahi mi hejani gacce mbiɗa ɗo e galle a heƴani hen gacce hejjema hen gacce wasi hejjema hen gacce fof fote yam an ƴew an to gonɗa ɗo ko mbaɗɗami ko Jay min kalisam neɗɗo ñamirta ɗum noon daɗa hay sinno so yekino tan ha wiyama ko janggo mayata kalisam o hadema mayde tawat mi heeɓi ɗum faami bon jiɗimi kalna kam an hoɗon façon gorko jiɗɗa faami bon ɗum ɓuuri wonde choix ma e gorko tawi nanayam mo woppu ɗum ɓeydo ɗum tawi ala yam wat feere mo mbaɗiri ɗum ɓe hooram par ce que an kam wonɗo hen mi jaggima te mi accitama jamais a ɗum kala ko mbawɗa waddemi noon mi accitama ana waɗi engagé de moƴƴi tawa jiɗɗa komi haalama min woni holon e hol façon gorko jimmi ala probléme ma andu joni tumi déjà min komi commerçante mbaɗami ko voyage Dubaï Sénégal jogui boutique aji et tout donc koye on business jahami quoi kadi so tawi ko affaire gorko min gorko mom mi ala style saɗi tan ko jomum wona responsable taw ko intelligent aussi kadi ko ɓurmi kadi yidde ko gorko kaalowo gonga par ce que min ɗum mom ko défaut am min gorko kaalowo fenade mi wawa wonde mum par ce que mi wawa genre jabde gorko ene wonda yam ene fennane so tawi ko kaalis wona ɗum manki hay so tawi jomum ala mbiɗa wawi wallude ɗum jimmi kadi ko hakkundami wona sincére quoi mais gauche droite min direct tan min kala ko woni fenade mi rawani e lawol mum ouais. bon min ila tan ka ganduɗemi quoi si parce que ay kalɗa ko ɗo fof nenayam ah bon min so wimam janggo maayo so ari galla men tawata mbeɗo juuɗe kay wadden alhamdulillah gala jew ay kaali so après mi haaldu hen sabu Allah ono instant sabu Allah rek ya bawal sabu Allah jew gala jaggu hen gala jiɗɗa ko suturu gala jew sabu Allah gala ko an gala an abuyri kam suurade sabu Allah hande waddum doy galle he si yimɓe galle yalti doy hen min on gacce yimɓe galle ɓe ewa e caggal galle o fof pondumi ƴeew aɗan ɗo e oɗo galle a yino way han oɗo galle saabi ma aɗa yeeyami min quoi min a majjani fofa kam seeɗa mi heɓa ko ɓuri ɗum ɗo a sikkuno mon nde mi yaltata kaso aɗa waɗa ko beleɗa ay ɗum a majjani ko ferme pinoɗami o a majjani ko nawi kam kaso ko somi artino mi hirse toon responsable mbiɗa o galla men e famille amen fof min jogui comme neɗɗo gandanɗa hoorema aussi
ko mbiɗa heewi yurme heen te mbiɗa waawi yurmu neɗɗo par ce que min kala debbo gondimi ƴewrimi ɗum tan yaayam remi mbi yiɗi yaayam ɗum kay jarani franchement mbi yiɗi yaayam quoi neɗɗo mo siddani ɗum on mi yiyani ko yiɗam yaayam tan yiɗi ɗum so joɗiɓe debbo mo ɓerdam ɗum wona gueɗe dowde en tout cas katu jiiɗa gorko joguiɗo jurum e debbo a yi gorko labde reedu mi ala probléme mbiɗa yiɗi yaayam wawi yobde yaayam quoi wiyam de a yerta jus o mbiɗa wurani yo an ɗumdini de ɓerde ma nde ɗumdini de hecciɗi de hande yaayam soma haɗema tan woyat mbaɗen noon tan par ce que moƴƴi en tout cas min mo towɗa o dal anda dañi ɗum ha towɗa koye gorko wallahi anda dañi ɗum gallay sabu Allah ay gallay sabu Allah an jeewon hen an gallay sabu Allah joni an yaabuya joni an so buyi wala après mami kaldo hen sabu Allah anen ko yimɓe galle yalta do hen yiye kam sabu Allah min ko galle ko gañata ko ɗum jinmi min jaari ndar he daram ga nden ko an wonno kono joni ko min est ce que fami aɗa heeɗi kam walla heeɗaki gallay kalisam oɗo semaine woto maayi gallay semaine 3 millions nde nawanoɗa nde a miijima ɗum ko waɗi nde nawanoɗa nde a miijaki 3 millions e une semaine nde dokkannumami nde toppit nenoma de amin kala debbo pottuɗo yam jaɓima haaldude mum tan anda jogui duwaw jinnaɗo andu nene ma en diwnima par ce que min wona goto kewɗo haal noon min mbiya wona haaldude debbo min mbiyeɗa dañde guel wiyete ko guel mbiyeɗa ɗum dañde ɗum foof yaa wiyata kam res joni rewɓe joni ɓe kolnaki kala ƴettuɗa tan ɓerde ma tottuɗa ɗum jakkata ɓerde ɗe fijir ɗum waɗen sinam mum waɗen oɗo mum moƴƴo ɗum ha ɓen weddo ɗum woni min totta neɗɗo fof ɓerdam de wallahi wona neɗɗo fof totta ɗum billahi wallahi ko an noon ka gonɗuɗe duwaw jinnaɗo ɗum waɗi ɗum joni accammi hooto jotta ha ɓooya non jiitamo ɗoyde wona neɗɗo beɓɗo wondude ko jooti wonno haajuji keew par ce que jiita haɓo ɗo e ƴeew nenam ko liggi galle babam min ala to jeehe mbeɗa suuɗno non non kala to jeehimi fiyata guitam min daara ok aɗa hooli hoorema de j'aime ça mi yiɗi gorko joguiɗo confiance e hoore mum voilà joni mbeɗa armi yaha ala probléme mamo artu te mbiɗen somi arti ma ɓurɗo welto gallo galle ma jiɗɗa fara wayata gasi way to joni machallah yalla waɗ jiiɗam ok merci was ɓoye noon non joni sa dañi temps seet tan ala probléme te ƴeew ma jan mbiɗo mi jogui photoji ma mi yaltina ɗe mi sara ɗum e aduna he fof ɓe jiiya ko mbaɗɗa e ko mbanmi an gallay ko photo ji mbiyata photo ji mi itti ɗum ko boyi e téléphone ma ha mi heli téléphone o a yejiti hana a yejiti photo ji o tawi vidéo mbatta kam chantage an juure vidéo holo gallay téléphone am gallay tumtiɗa vidéo ɗum nandi ndem a ƴoƴ kono min mi ɓooy na ko ɗum mbiɗa daccam na ko ɗum mbiɗa woto andu aadu ƴettu téléphone am gefisɗa kelɗa beddiɗa ha min mbiɗa jogui machine ngaji ordinateur ɗi goɗa koye arrange gonmi
so ɓurino arrange ɗum ɓuranno ɗo jaari wor ittam to gonmi ɗo a faami machine ngaji am ɗiɗi ordinateur ko hen mbannomi photoje joni mbanni ɓiɗɗo récupéré pawmuɗe gadda kalis o keɓa jam sa addani kalis o a heɓata jam jaari yegam yoy feram boni Allah akbar ay faru Elle kanko famata jomi no limu kanko wiyo hulata kanko wiyo fayata Elle kanko famata jomi no limu minu dami nyine ma abada kanko kala no dami haidar wodani mami njidir mami sabe yalla afunti kam afunti kam afunti kam afunti kam no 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 wana nimi no dami Jari elam. Bebe jari. Jari. Rayo nanu. meninggal dah Cool. meninggal dah mim Baik. Qu'est-ce qu'il a? Bébé. Puan. Jari fami kom jano de wedde. Nan jehimde comportement mo jogino hew comportement de jida. Feram buni. Jaru es wona jinni. Min kalko cuudi mom mo yita dum. Te odo debbo kam. O wawa halde ham wopu dum. Kuni? bébé jeew bébé andi ko njin mi hande bébé mbadda kam promettre une chose bébé jeew andi ko njin mi kala ko mbawda nande wala tinadum sabo Allah suuram bébé te bébé hutu yijjit jamais ko anta njin mi bébé min ko an jinmi bébé an mi ala ko mi wodani sababu ne ma mi ala ku neddo halani ka mi ala ko mi woda ko do e gelle he sababu ne ma bébé kala ko wawi kewde wala kala ko wawi kewde da mo gonda ko min bébé sabu ala suram bébé waram promesse waram promesse on Pourquoi mbida non? jam rek wiyam bébé anen wiyam parce que min bébé mi dani ma perdre andi dum mi dani ma perdre te kadi hoto jeewo jamais setan nanade hakkude men anen bébé wiyam anen ko dum tan jenni
bébé cool min ke ɗum hawi haalay kaltaɗi pourquoi ar haallu o hunanɗayam walla ka mbaɗa sentir komi jiɗi waddemi trahir walla komi jiɗi pamana kam quoi mi andani andal ñin ko famude mo hunde au instant ko mbimami ko jaggu ɗum mi anda noon an so tawi yon ko jiɗɗa kam haalde haalnam bébé tan ko woni haalnam ok wona heedare bébé wona heedare mi jiwadde ko mbimami ko mom foto juddu manin à chaque fois ko mbimami ko kala décision mbawata juttude miijo ɗum bébé ɗo e galle he ayi ala komi wala ko ɗo mi fiyamo ɗo hunde fof eɓe mboɗa kam ɗo e galle he joodimi sababune ma wona andi ɗum donc au instant ko ɗum tan ñagonimami mi devoir ami ma fof mi waɗi ɗum somi yiɗanamo tawa ko mi yalti e galle he ko boyi wona gon ɗum waɗi noon mbimi kala ko koye dow galle he saabu Allah bébé suram jagga kam hoto oppa mi yaha anani min ñagotoma ɗum ko ɗum tan jenmi en cuurdirat tan wona mbimi enen en cuurdirat tan manam aɗa andi dewgal fof ko suturu sa waye mi suurati cuura kam donc mi ala on problème min mi ala on problème ok e haalna ko gittuɗa to gummiɗa to haalna wa bébé bébé mi yettanima ko woni yettanima kam entretien tan em gone wadde quoi mais c'est pari mom ɗam inchallah mi wondottuma wona ala probléme an bébé ittu pare made leloɗa pottoɗa set tottamo ɗum ɗo ma ñantugol ma andi sa yehi tan ɓe ƴettanma ɗum koye mom ala ni haala ittu kuji jañande bébé gaɗuɗa fof ala bébé ko wonde haalnum kuji jañande ati ndiyam tan mi yaha an ala an kam jam kewi ɗoɗo joɗɗa nak an kam jaari ka haalama ko hewata ko kala jaari an jaari hay wuppugol a wawa tekke jooma ɗena heɗen luuɓi dus an jaari o ñammi ma fof jaari hay guppugol a wawa defgol kam mi haaldani ɗum anda an ɗemgal ma kam kangom ngawlngol ta haɗa ferto yimɓe an deke ɗa haydara ko mbawɗa tegadirde kosɗe tan mi ala haɗa jooɗi mbiɗa jaari an sukko an ko ɗum woni tawɗa neɗɗo noɗo jooɗi anda ko wondi aɗa haala tan gille ñaam ar ñaamam ko woni ñaam wala ko wuppugol a wawi wona ya woɗi ɗum mballa kam an merdu wawi ay min nde guppatmi nde
wona hande wona haalat ɗum kam ɗum sibi tin dañi ka kaalat an ngara mi kaalam an ganda ka jangaɗo ɗum an ganda ka jangaɗo guppo an garna mi ɗum haalana biba rento mi ay ono sa mi talani haala sabo Allah rek oppiram ni mi deja sabo Allah anani kam oppiram ni mi de ay biba sab e umoɗo uma yesa uma pusɗo he min mi lijjitanima faala kam har kam heɗo ka jagui ay ko mbanmami koko yawti ko en ka rawi ɗum maɗatmami min ɗo ɗo gonɗon waɗa ɗon bousé centimétre de el kalatmami ko anani ɗum ka jagui ɗo ɗo gonɗon ɗon gonni fa joni biba kam haɗɗum ande majjani lappude mi faami jooɗo dow ma e yarde ndiyam woni ko mbaɗatmi ko te ala ka rewtat hen hala kam nana anani kam ngak classe biba wallam sabo Allah anani umaɗo yawno pusɗo he mi wona gui'erawo mo gonta ɗum yuuko anani ka layatmami ko simi dañi ka kaale mi alat mi haalanma wayno ɗo ɓi andi ko nene ma kamen mbasma jannginde liggey kam haram mi ya ɗon ka garɗo pour an gona nder galle hara waɗa jeego ɗum adduma nder wuure an hay guppugol a wawa defgol kam mi haaldani ɗum mi ya ɗon ka jooɗa a waɗa defande an kam ɗum tan mbawɗa a ñamani a yarani an dal ya ƴettu ɗemgal ma ngal tan mawninangal tan fangal abbo dow neɗɗo lay inde tura mbiya bebbe am an kam mbatta ka ɗum wawi wallahi an biba an nde ko rikima sens a anda ɗum an wallam sino ko ɗo piyet mami ha wa emgal tan dañɗa e umoɗo immaki umoɗo si ummiɗo moƴta e maɗe anani umoɗo mbimi gimmaɗa mbiɗa ka dañƴo probléme noon fa joɗɗa e ay simi hersa han joom mami ummoɗo faɗata ni mbaɗmami ngol lawol dewtugol ko noon mbaɗtatmami an kam simi waɗanima galle mi dañata jaam ko ɓuri musta ɗum defet kam borotani probléme ni woni ɗo wallahi no wini ko